par ce que ko tagi ham wiide ka wawani jogi ko bonnata ngari needi hande ndi manki hande manki yuɓude nden needi hanki ndi kaw abu ganduɗa so tawi aɗa ɓiya mo jiɗɗa yummo e baba ne wawi nedde ɗum mo jiɗɗa baba ne wawi nedde ɗum goggo ma ne wawi nedde ɗum koddiɗuma saha so hawre ɓiya ne wawi nedde ɗum hande ɗo gonɗen ɗo kaw abu an hoorema pour ne ha ɓiya ko probléme kadi ɓi yumma ala dañata hen gueɗal koddiɗuma dañata hen gueɗal ello nana e jinnaɓe he ello kadi nana e ganduɗa e sukaɓeɓe par ce que hanki Fouta so tawi ɓiɗɗo yiyama e bedda hay so koddiɗuma yi ɓiyene waɗa ko wonta e lawol ene wawi ganduɗa fiidemo rewnamo lawol ƴetta o huula o yaaha kadi so o yettima jinnaɗe makko wiye holko mbaɗɗa o min de ko nenam kaari fotte am o namdata o wiyata ko o namdata ko pourquoi ko fiiruma o wiyata ko holko mbaɗɗa ha tagma fiyede hande so tawi koddiɗuma fiiɓiye so arti galle namdotoɗa ɗum hol sababu fiima holko mbaɗɗamo wontata ko probléme ɗum tagui hande needi ndi satti caɗele ɗe kadi gaari ka wawa to banggue needi hol pijiɗoji ɗe poti noon nden nde gonɗa cogel tuusel dañƴa haqqille nde beele ko langa buuy en beele ko ceɗ en beele ko naggam e naggam hol jimɗi jimito nden hol pijiɗoji kenno fiji so jeehi diggal hondolde sono gottima ha on ka e gubbi ɗi gaddi liɗɗi ɗi cahama defama juɗama tufama yaama defama ñamama ha harama holko kewɗon yimde eyyi kaw abu ganduɗa fijirde yaɓen hanki somin jeehi dingiral hamin pijira ganduɗa tuhoru tuhor hamin pijira ganduɗa buri langana buri langa walla buri langana buri langa hamin pijira ɗum e ganduɗa hamin pijira kadi nduhum eyyi hamin pijira kadi ganduɗa moltel holi moltel eyyi moltel ganduɗa ko neɗɗo haɓɓe tekkere ha tiiɗa après gara piya ɗum hello o moltoɗa caggal o wona e jogade sawru omo yirlo eyyi omo yirlo holtoon gonɗa ala wiya ɗum mumel dorli eyyi mumel dorli an deke an plama waɗani mumel dorli e holgo ɗum e tugoru ko mbimami tugor so sawi a namnama ɗiɗo pijiloji koɗe jahanno an kala tan ko pijiloji tati kono pijiloji ne kewno ala pijiloji ne mbayno leydi kaw abu par ce que minen hamin jaaha e min nawa ganduɗa booluji amen min pawa leydi min konga taw koye booluji min gama min ganduɗa min jima kadi jimɗa men ɗum kadi fof no woni leeli maale no woodi leeli maale leeli maale ma leeli jam yo leeli maale walla leeli maale walla leeli jam yo leeli maale ma leeli jam yo ɗum fof hamin jimanno ɗum nden eyyi hamin jimanno dilla yeere joola leeli yo jimɗi kewɗe tan dal kaw jimɗi fof tan dilla yeere joola leeli yo kono dilla yeere min koye mi woni joola leeli yo eyyi ɗum kam ganduɗa ko jimiri tan cosaan dilli eere walla dilla eere dilli yeere dillani yeere ha mi woni eere dillani eere min koye mi woni joololel min koye mi woni joololel eyyi a faami no e holgo ɗum leeli maale mo mbimami o leeli mbaalu leele wulloɓe leele leeli mbaalu leele wulloɓe leele e sen garti e dawal gol ngal mboɗo andi ɓooyata ngal ɗo dawal gasal garten nden koye kontu comci nden mbeeɓano e sahade puɗɗon yontede nde holko suka debbo ñantotno tan wiya hande kaye ko jontaɗo ayi ko ɓonni ko tawi wona ɗi comci ko fottu noon won fotto ɓe toof on fotto ɓe jawgal on fotto ɓe nden no yawa malik sambaki he wiide ni bagui o danejo tan wonno goɗɗum ala amma fat tan gooɓe watte goɗɗum eyyi ɗum woni ganduɗa ko wiyatno weeɓa séliya o bagui birneɗo weeɓa séliya o weeɓa séliya eyyi woni baguel danamal tan koye halkal woni koɓe jimanno ko bonam ɗo funti kam nayi kam kay hayde nayi kam bitignayaɓe sodani kam weeɓa eyyi aɗa andi minen kaw min kawri hay ganduɗa guudi ceñali e guudi coppetti mi anda so nana coppetti eyyi guudi coppetti ɗeɓi waade ko mboɗo andi salamata diago en amna mbay en a jaw moussa e filmami namaɓe jeɓenoɓe kalnam hawa fayen guudi coppetti woni ganduɗa guudi ɗe ɗe ɗeɓi waade kono cañaɗi ni mi koɗe ɓaleje haade mbaɗi toɓɓe daneje joni kanje e ganduɗa e guudi cañaɗi ɗe ɗe ndendinteɗe ñewtirte ko junggo so ñewtirama junggo waɗi ha gasi fere dande waɗi comme no wutte alluji ɗiɗi ni ga alluwal min kawre ɗum ne ganduɗa kala ñantino ɗum lembeteje walla bimitoje non wona bibtoje taw wona bibtoje kay bimtoje yawti min tawi ko bibtoje yawti
mais min kawre guddi cañaaji en mbaɗe leppi mawɗo haali sangor seri ma ko haali hen kono ko guddi cañaade onon taw hankanti neɗɗo sabu waɗatno lempeteje ɗe ko basal e wadde alluji ɗiɗɗe wadde on tawɗon ko yimɓe jaa yeeso ha mbawi dañde ko wudere kono hadde neɗɗo o foof e mbiɗa guddi cañaade ko leppi ewol goɗɗum guri coppetti ɗe coppeti mbimami ɗen ganduɗa rendinte waɗe ɗum ɗo ɗon mi hawre ngal ɗon ñandugal kala ñanti ɗum ko wayno julɗen on ko ɓiɗɗo mawɗo ganduɗa to banggue paɗe to banggue paɗe pottuɗon banggue paɗe mi hawre banggue paɗe sakkeɓe ɗe ganduɗa ɗe pewnata taw ko baɗeje cilbi a sa ɓornima ɗum wona ene ɓiite e nder koyɗe ma ɗe ɗen kadi kala ɓornoɗo ɗum ɗen wiyete ko ɓornima paɗe ganduɗa moƴƴe ɓorni paɗe ceerno moƴƴe eyi seeɗa tan noon kawrumi ɗum mi ewnima Daouda sabu ko waɗi ñanden hoko ƴera ko wadde wiide ñalɗi pinal mi wonta wadde kaalisam ɗo wona ɗo fina tawa am ɗemgal am e pinalam noon ene ewnimama ɗo ma e mbaɗɗo kawguel ɓurɗo wawde ñantal mbiɗa ɗe e picilloji mbiɗen ɗi gartana majji koɗi nafanno koɗi mbawananno e koɗi pewnanno tijjanetu gonɗen koye waynade e dawal men ngal ɗo sakket sa wiyama hande holko jeeɓata e aduna hande o ko jaɓotoɗa to banggue ñantugal to banggue pinal ko ganduɗa ɗum alano hanki men no woodi hande sa wiyama holko nimsuɗa e pinal hanki ngal holko jaɓotoɗa eyyi ka Abou ganduɗa min pinal hande ngal jeeɓami hen tan ko ganduɗa to banggue finde e feɗɗitade ha wawa ganduɗa naftude hoore mum woni gueɗe par ce que nden aɗa yiyano neɗɗo jooɗo ha naywa taw wawani hay wadde hay batte pour ganduɗa fewnude way ko wayno wayloji en fewnude hunde gueɗe kene naftoro taw ganduɗa ɗum wawa ɗum mais hande noon Allah addi ɗeɗon pino ka Abou mbaɗa waylo nden mone foof nden cañowo ɗatowo kono banggue rewɓe hande kalami hande banggue rewɓe hande e banggue pineji ko faati e banggue machine aji ko faati e banggue liggoyade e hôpital uji e ɗum ɗoji hande min ganduɗa wiide ko debbo yawde yeeso to banggue golle yaarude yeeso to banggue golle ɗo ɗon mbiɗa yeeba ɗon seeɗa ganduɗa ko nimsinmi hande e ɗum ɗo min e pine men cakkiɗo ganduɗa jogui yewede mum ko ganduɗa sa fof nana haqqille ma eyyi ko gacce ene ɗeeɓi ganduɗa ngakkude seeɗa eyyi teddugal kadi ne ɗeeɓi ngakkude seeɗa laabi ɗiɗi joni tati tan kaaliɗa haala gacce ena ngakki ko jiiɗa hol gacce ngakkuɗe jiiɗa ɗe mbawɗa joopade yimɓe paw hen peɗeli mumen beele janggo mbawa hentade gacce ɗe manquudemi seeɗa e kaw Abou nden ganduɗa dimo ko dimo tan ko place mum haadi ñeño ko ñeño tan ko place mum haadi mais hande affaire o ni ɗeeɓi sogodirde seeɗa e ganduɗa gacce dewɗe hen ɗe ko banggue ɓornugal par ce que ganduɗa sa wiyama ka ɓinne ɓi inne ande aɗa ɓorni ganduɗa holtungu yadane ma ɗon ne mbaɗi kam gacce seeɗa mino nawno gacce seeɗa joni hol ewna ko panta e jignaɓe sukaɓe walla ko joom galle en mabɓe beele ko sukaɓe mbaɗi walla ko jignaɓe men walla ko joomen galleji mabɓe walla ko wandaɓe wawɓe mbaɗi eyyi aɗa andi hen ka Abou woni hen ko sukaɓe mbaɗi woni hen kadi ko joom galleji en ɓi mbaɗi woni hen kadi ko yummiraɓe mbaɗi par ce que haaloɓe pulaar mbi ganduɗa ɓakke mahre guila ko kecce so tawi a jibini ɓiye ganduɗa hollo ɗum mbano mbami fewnu ɗum ehit ɗum ko yooɗi ehit ɗum gacce gehira ɗum ko yetti gehira ɗum ganduɗa ɓinggu moƴƴagu oto ganduɗa oto acci ɗum sago mum tan no welda fo yo wurdu to banggue ganduɗa sukaɓe to faiblesse mabɓe mo kalami ko ñambudu ko wonani ko ma sa ñambi ko wona ko ma tan a wawata fewde ko majjan eyyi ko ma ko majjan ndeha noon hay saɗa ñamba ñambi ko ma ko kadi ñamba kadi ko moƴƴi sa ñambi ma jiida lasɗi ma jiida ganduɗa ɓinggu moƴƴagu sa renaki an ngakkinta to banggue ma wadde an so tawi yimɓe ne ñawma gatta tigui rigui koye koltungu e ɓornugal ngal kono ha joni a sendananimi saabu wonen ko ganci waɗanta ɗumen sa si debbo wima jinmi ko comcon ɓittu kon jinmi ko comcon paat kon a yaade joom suduma jeera joyi haalis wi ko ɗum ɗon jinma soodi beele anne ala hen responsabilité aɗa jogui hen ka o woni hen kadi ganduɗa ko worɓe ɓe mbaɗata par ce que ganduɗa sa resi debbo ma addi ɗum galle aɗa foti ganduɗa debbo ko an heytoto ɗum ko an jogui hankidine mbiɗa sikki so tawi debbo no hinma ɗum mbiɗa ɗum yo haalɗo ko ɗon haalata ɗum mbiɗa ɗum yo ɓorno ko ɗon ɓornoto mais so tawi a yeehi a sodini ɗum jeere kadi ko an jogui probléme o kadi nana e worɓe he nana kadi e rewɓe he e nanduɗa noon ko nande denɗam Hammadou Balade en wawaɓe foof ko debbo foɓɓe foof ko ɗum lewoto jaɓan ɗum ɗon voilà
non ti janet sa jaama en jetti Sadio Diaw mo ganduɗa ko kañum woni sababu o yettude bandiraɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe Piindi TV ɗo e Touba Villa en jetti haalleɓe no mbiɗa ni e bandiraɓe tawtoraɓe surtout nde bandiraɓe tan joddinden ɗo koye banimen debbo biyeteɗo Tidianiatou Sarr jeeyaɗo Hondolde mo ganduɗa asre mum no tawe to Médina Gounass wuro Alhaji Mouhamadou Saydou Ba radiallahu taala anhu kadi ko neɗɗo baɗowo jewte puɗɗiɗo ɗo e nder Piindi TV kadi toon to haalirde Taccan en jettimo no feewi e jewte makko filmoɓe ɓe ha e montoɓe ɓe e windoɓe kala en mbiɓe Allah jaama on jaama ko ɗum woni dawa men gadanal ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi